Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Duñiral jamma bela. Allah yurmo musidɗo men Jallis, yaafo ɗum. Eɗen ngarta haa hannde deftere mawɗo men Bacca Ba, nde o inniri Manda Karasi. Tawi nden ɗon deftere ko mago jalkito politique, président jiɗɗo waɗde troisième mandat, kañum e yaadiiɓe mum. En ngasniino gollal ɗiɗi, jooni ngarten koye gollal tati. Ciimtol peeje réseaux sociaux ji. Peeñgol goo, woni batu gooɓiijo. Nokku o ñande heen ko galle laamorgo président, biro keeriiɗo président. Ñalawma o ko aamde no altine. Waktuuji ɗi ko waktuuji 15 pawɗi hojomaaji 18. Tawtornooɓe ñande heen ko président, gawlo président, kalfinaaɗo laawol président, kalfinaaɗo nder leydi président. Président ƴefti konngol. O wii hannde ko fuɗɗaade ciimtol. Oɗon nganndi min kawriino hecci hanki huunde mawɓe parti o, miin e gawlal. Normalement, hay onon, onon ponno tawtoreede. Gawlo président heɓɓiti wii goonga président, batu ngu wuliino jaw. Président heɓɓiti wii, a heñiima gawlal. Ñande fof mboɗo wiima hoto addi toon. Gawlo président wii, a haali goonga noon président. Kono président, aɗa foti anndude hankadi gawlo ma. Wonaa noon? Kalfinaaɗo laawol président wii, eyyo président, on ko gawlo makko ko lerɓi, ko ko ɓooti. Kalfinaaɗo nder leydi président ƴefti konngol. O haaldi jaleeɗe. O wii ko ɗum waɗi o waawaa nanngude ɗemngal makko. Gawlo président kañum ne heɓɓiti, o moosi. O wii, miin mi waawaa nanngude ɗemngal am ko goonga, kono onon on mbaawaa nanngude tuubaaji mon. Te kaalanmi tan ko ko nafata président. Kalfinaaɗo laawol président heɓɓiti wii, o ƴefti konngol kanko ne, o haali elle cagɗo kono o sekaani. O wii, alaa, a haalaani goonga gawlal. Woni mo waawaa nanngude tuuba mum kay ko aan. Aan biiɗo rewɓe nayo njonaani ma e dewgal. Diine o ina fotnoo yamirde ma jeenayo e laawol. Te kala ko kaalɗaa ɗo ko nafoore ma, kono wonaa nafoore président. Gawlo président heɓɓiti. O wayno cagɗo ni. O wii ko aan tan woni mo haalata goonga. Mi meeɗaa wiide noon hay laawol gootol. O wii mi meeɗaani wiide noon hay laawol gootol. Woto naatnu diine e nder politique. Woto naatnu diine e nder dingiral politique. Ka haala yo ko haaɗa hannde hakkunde men. Kalfinaaɗo laawol président ƴefti konngol. O wii ñaw, ko aan de fuɗɗi ɗum e men. Gawlo président wii, kaalen politique men, ko ɗum woni ko ngannduɗen. Kalfinaaɗo laawol président wii, nden noon haal goonga, ngacca fenaande. Gawlo président wii, président ne anndi ko kaalmi ko goonga, ko ɗum waɗi kala to omo yaha to bannge politique, o ɗaccataa kam caggal. Kalfinaaɗo nder leydi président wii o ɗaccataa mo caggal, sabu o alanaa mo nafoore caggal. Minen noon ɗum wonaa jum ko min liggantooɓe président yeeso e caggal fof. Président heɓɓiti wii, ngaccee kam ko famɗi fof haa mi haala noon ko min ngartiri. Gawlo président heɓɓiti, ɓe ngaccataa, ngati ɗum waɗaani ɓe arrangé. Kalfinaaɗo nder leydi président wii, holko waɗaani min arrangé? Mate min nganndi no ngartirɗon. Kalfinaaɗo laawol président wii, ko jooni tan noon kaaɗi maa ɗi njoofi. Gawlo président wii, oɗon nganndi, mbiɗa anndi oɗon nganndi. Kala ko haalaa e gouvernement o, kañum e parti o, so tawii ko subaka ñallata haa hiira taw on tinaani. So tawii kihiiɗe, So tawii ko kihiiɗe, mi weetata on tinaani. Mbeɗa sikki toon min nganndaa ko njahon. Kalfinaaɗo nder leydi président ƴeftiti konngol. O wi président haal heen. Min de nganndumi ko hooram. Alaa ko njahanmi ɗumanaajum so wonaa ko président yamiri. So tawii kalfinaaɗo kisal nder leydi e ndeenka mum hoolaaka, wona aan mo ngannduɗaa ko simple ministre conseil ɓolo ɓoccolo. Gawlo président heɓɓiri wi, min simple ministère conseil o de ɓuri mon hooleede laabi 1000. Président ƴeftiti haala ka. O haali elle cagɗo. Yo oɗon mbaawi ɗaccude felɓondirde e koye mon walla on mbaawaa? Won ko foti wojjen hannde, ko wona o ko koolaaɗo walla oɗo hoolaa, onon fof kon hoolaaɓe. So wonaa noon, mi yekko itti nden hoolaare. Gawlo président heɓɓiti wi, hannde ngoƴa men ko gooto. Holko mbaɗeten haa telɓinen ɗeeɗo suhaaɓe, ɗeeɗo suhñaaɓe wonɓe tan e oɗo internet jamma e ñalawma ina kaɗi en ɗaanaade? Kalfinaaɗo nder leydi président heɓɓiti wi président, holko mawɓe parti o mbi? Gawlo président heɓɓiti wi, holko ɓe mbiyata so wonaa tan yo troisième mandat ɗaɓɓe, eno ɗaɓɓira fof? Président kadi wi, te ko aan woni kalfinaaɗo kisal leydi ndi. Gawlo président ne heɓɓiti wi, kala ko dillata e leydi ndi, hay sinno ko ñuuñu, aɗa foti tinde. Caggal ɗum, tintina président. Kalfinaaɗo nder leydi président, o wayno laawuɗo seeɗa ni, o haaldi daande mawnde. O wi, jooni noon ɗumanaajum, holko njiɗɗaa wiide gawlal? Gawlo président wi, hay dara. So wonaa tan mawɓe parti o mbi yo min mbattu e ma hakkille. Gasi. Alaa ko ɓeydi heen, min ne alaa ko ɓeydumi heen. Kalfinaaɗo nder leydi président, o futtini président gite. O wayno payɗo ni. O wi, holko ɗum firti président? Président wi, hay dara. Ko aan tan jogii ndeenka yimɓe ɓe fof. Kalfinaaɗo nder leydi président heɓɓiti. O haaldi seesa. O wi, président, so tawii a natti hoolaade mi tan, ɗum wonaa joom mi démissionne. Gawlo président ƴefti haala ka. O haaldi jalkiri. O wi, e bone yo, ɗum wonaa joom, a démissionnta. A yahata hay nokku, a haalat tan. A meeɗi yiide ministère ne démissionne ɗo e leydi ndi? Gila tan indépendance haa heɓi oɗo kikiiɗe kiiɗɗo mo ngonɗen. Kalfinaaɗo nder leydi président, o wi, ko aan woni mo démissionnta, aan mo ngannduɗaa alaa ko woni golle ma so wonaa ɗemngal. Rattatata, rattatata mo gasata. Wallay so suhaaɓe ɓe taƴi ngal, ma fooftu, fooftina yimɓe ɓe. Gawlo président heɓɓiti, o laawi seeɗa. O ɓamti daande, o futtini kalfinaaɗo nder leydi président gite. O wi, a yettiima noon, président, haal heen. O yettiima de. Suhaaɓe taƴi ɗemngal am. Hol ɓeen suhaaɓe? Aɗa anndi ɓe? Aɗa anndi to ɓe ngoni? Aɗa anndi mo ɓe ngondi? Kalfinaaɗo nder leydi président o haaldi jaleeɗe, wi, ñaw, aɗa huli reedu, a haalata jam. Hol suhaaɓe? Aɗa majji suhaaɓe haalateeɓe ɓe? Gawlo président lesɗini daande. O wi, min kay mi anndaa ɓe. Kalfinaaɗo laawol président wi, gawlal, hoto fonto yimɓe ɓe waay. Aan ɓuri anndude suhaaɓe haalateeɓe ɓe. Ngati aɗa jogii haa heewi e maɓɓe. Gawlo président o hiwti, o woni e woyde. O wi, président, haal heen. Aɗa anndi tan ɗacciɓe ɓe ne tuuma en. Min mbiɗa wonda e bonnooɓe leydi. Wonaa ni bonnooɓe leydi tan, kono kadi ko bonnooɓe président. Te so président boni, min kam mi boni, mi wonta few. Kalfinaaɗo nder leydi président en foftini yimɓe ɓe, mbimi, bojji ma postaaɗi, ɗum wonaa joom. Ko président naññata, kono wonaa minen. Gawlo président heɓi wi, min oɗon nganndi tigi rigi wonde ko président woni président am, aduna am e laakaram fof. So o wi hannde yo min tello jihaadi, ko min fof adoto ƴeftude jaasi Islam. Kalfinaaɗo laawol président wi, on njii kadi. Hay gooto haalaani ɗo haala jihaadi. Yimɓe ko waɗooɓe politique. Gawlal, ɗum ɗo ko politique. Président yalti e deƴƴere mum. O wi ɗo yahnoo e ɗo artunoo fof kam, mawɓe parti o kawri e ɗaɓɓude mi troisième mandat. Te eɓe njoganii ɗum dalillaaji tiiɗi sanne. Hay gooto waawaa ittude heen hay piccal. Kalfinaaɗo laawol président wi, président, huunde nde kay wonaa joganaade ɗum dalillaaji. Huunde nde ko rapport de force naamndi. Huunde nde ko doole président. Président wi, nden noon ko doole. Gawlo président wi ko doole. Kalfinaaɗo nder leydi président wi ko doole. Président ummi, kamɓe fof ɓe ngummi. Mbaru fusi, ridooji telli. Jooni ngarten koye peeñgol ɗiɗi, no batu maɓɓe ɗimmiijo. Ñande heen wonnoo ko galle laamorgo, biro keeriiɗo président. Ñalawma o ko njeslaare. Waktuuji ɗi ko waktuuji 16 pawɗi hojomaaji 18. Tawtornooɓe ñande heen ko président, gawlo président, kalfinaaɗo laawol président, kalfinaaɗo nder leydi président, kumpitiiɗo internet e informatique. Président ƴefti konngol. O wi e baru men cakkitiingu ngu, en mbiyno huunde nde naamnaaki laawol, wonaa dalillaaji. Huunde nde ko doole e peeje. Aduna o wonaa laawol jogii ɗum. Tammbii ɗum ko doole e semmbe. Ko ɗum waɗi mi noddi hannde gooto e humpitiiɓe internet, moolanaaɗo moole. Gawlo président heɓɓiti wi, a waɗi ko moƴƴi président. Kalfinaaɗo nder leydi président wi ina moƴƴi, kono yaa taw ɗum wonaa jum. Gawlo président wi, a yii président, ngel ɗo neɗɗel ne heewi konuuji e ɗum wonaa jum ɗi ngasata. Kala kalfinaaɗo nder leydi président wi, ɗaccu yaawde haalde e yaawde tuumde. Gawlo président heɓɓiti wi, heɓtina woyde soomaani jam. Hol tuumɗo mo? Kalfinaaɗo nder leydi président wi, hol ɗo ko ɗum wonaa jum alaa yitere? Kalfinaaɗo laawol président heɓɓiti wi, ngacce haala. Président addi neɗɗo mum e kumpitiiɗo mum. Mbaɗen feere tan, keɗoɗen mo. Président ƴetti konngol. O wi huunde wootere kam ne laaɓi. Ɗum woni, sen ngoori ni, ma daɗo yontu e men, tawa en paranaani dossier ji men. Gawlo président heɓɓiti wi, président, ko aan ɓuri anndude ministère uji ma. Kono ɗo neɗɗon ɗiɗon noon, so tawi koye makkon pawiɗa candidature ma, ngannda laamu ma loggiima. Kalfinaaɗo nder leydi président wi, ƴeewe tan ngal gawlal. Yimɓe ne kaala haala candidature président, kanko mo haala loggaade président. Kalfinaaɗo laawol président heɓɓi wi, eyyo, min de, mbiɗa anndi so président loggiima, gawlal a loggiima. Te a wonta loggitaade haa aduna firto. Président ƴeftiti haala. Président wi, so haalde goonga, haala mon ka nana fuɗɗo soofde. Kuccenen internet o e réseaux sociaux ji ɗi. Gawlo président wi, aywa, kuccinen ɗi. Président wi, kumpitiiɗo internet, emin keɗi ma. Kumpitiiɗo internet e informatique président. O wi, président, a jaaraama. Ma wona hannde lebbi tati réseaux sociaux ji ɗi ngoni koye candidature ma. Ina wayno gawlo président heɓɓiti wi, nanngini, mi haalino. Président haaldi Cekedel. O wi, "Gawlal, suko way." Kalfinaaɗo nder leydi président wi, "O suko, o waawa. En tamman tan ɗumanaajum, kono o waawa." Président heɓɓiti wi, "O waawan noon, walla mi nanngina mo boowal." Gawlo président o fecciti e kalfinaaɗo nder leydi président. O wi, "Wallahi, naati kay ko innde ma ɗimmere." Kalfinaaɗo laawol président wi, "O wonaa naafiki de kam, o haali tan ko goonga." Président kadi ƴetti haala ka. O wayno laawi ɗiɗi. O wi, "Keɗoɗee onon fof mbimi. Jokku kumpitiiɗo internet." Kumpitiiɗo internet informatique président. O wi, "Président, mi rewndiima hello ma Facebook, kañum e hello ma Twitter. Mi tawi waɗooɓe commentaire e gadano o, kañum e rewooɓe e ɗimmo o fof. No wayno kamɓe fof, ɓe njeyaa koye sagataaɓe min caltiima." Président o ŋaaɓi hunuko, futtini gite. O wi, "Haali ko bone. Aan de a haali hannde bone. Min mbiɗa sikki ɓe ngondi koye am, ndeke ɓe ngondi koye sagataaɓe min caltiima. Holno ɗum waawiri wonirde?" Kumpitiiɗo internet informatique président. O yaltini ordinateur makko, o huɓɓi. O wi, "Jooni mbiɗa waawi hollude ma. Te président, wonaa aan tan ne. Joom suudu ma ko heen jeyaa, ɓiɓɓe ma ko heen njeyaa. Ina wayno denndaangal jaagorɗe ma no potirnoo, kontuuji mumen fof, sagataaɓe ɓe ina mbii heen sokoto." Gawlo président. O hiwri, o woni e woyde. Président wulli e dow gawlo makko. O foftini yimɓe ɓe wayi gawlal. Won ko yimɓe ɓe cokli hannde ko wonaa bojji. Kalfinaaɗo laawol président wi, "Eyyo, yimɓe cokli ko peeje peccorɗe, kono wonaa gulaali e luukaali." Gawlo président o haaldi bojji. O wi, "Ñaw, addu peeje. Eɗen ɗo hannde ma won lewru, dimanche fof eɗen mbara. Altine walla talaata fof eɗen ndenta. Kono hay gooto e mon waawaa addande président hay feere wootere. Te gooto e mon fof ne jogii poste ɓurɗo toowde e gouvernement he. Wallahi ko noon kertata." Kalfinaaɗo nder leydi président wi, "Ko ɗum de mbaawɗaa jenni e ɗumanaajum. Sinno ko ɗum wonno feere, tawanno ko président dañi moƴƴere." Président o wakliti siis makko, o hucci e becce kumpitiiɗo internet informatique président. O wi, "Jooni hol feere nde njiiɗaa?" Mataw jooni yimɓe leydi ndi fof ngondi koye sagataaɓe min caltiima. Kumpitiiɗo internet informatique président o wi, "Alaa, mi suusaa wiide noon. Kono tan mboɗo suusi wiide 80% e sukaaɓe ɓe ngondi koye sagataaɓe min caltiima." Gawlo président heɓɓiti wi, "Alhamdulillahi. Ɗum kay waɗde moƴƴi. Sukaaɓe ɓe ngalaa no poti e leydi ndi, ko mawɓe ɓe ɓuri heewde. Te kadi ko kamɓe ngoni wootooɓe. Yantude heen onon kam, mate coalition ŋaaji men ɗi ngalanaa en nafoore no feewi." Kalfinaaɗo nder leydi président o heɓɓiti o wi, "Haal ko ngannduɗaa gawlal. So neɗɗo heewaani ganndal ɗumanaajum, yo heewat ko deƴƴi. Aan ɓuri anndude coalition ŋaaji men ɗi no njogii nafoore, kono tan nafoore maɓɓe heewaani no feewi. Haa teeŋti noon e garɗo batte o, njiɗmi wiide ko coalition kodde kosam o." Kumpitiiɗo internet informatique président. O wi, ɗum mata ko gawlal o jaaboto. O wi 60 e nder teemedere e yimɓe leydi ndi fof timmaani duuɓi 40. Te feccere e ɓeeɗo ndañaani duuɓi 20. Ɓeeɗo ɓe ndañaani duuɓi 20, heen tataɓal ko duuɓi 18 haa heɓi duuɓi 20. Te eɗen nganndi laawol na rokki dañde duuɓi 18 faade dow ngoodde. Gawlo président heɓɓiti wi, wadde kaɗen ɓe woote, mbaɗen bloqué identitéji maɓɓe e kartuuji maɓɓe woote. Alaa fof to ɓe ngullitto ɗum. Mate wonaa en mbino ko doole jogoto leydi, kono wonaa laawol. Mbimi, holko coalition aji men ɗi nafata? Kalfinaaɗo laawol président wi, ko goonga, kono eɗen poti huutoraade doole, kono ko ma laawol fulle heen seeɗa. Nde huunde nde waawa faamnaade seeɗa. En kollirtu état de droit dow, mbaɗen état doole les. Te Gawlal ɗaccan yimɓe ɓe e coalition ngaji ɗi. Kumpitiiɗo internet informatique président. O wi ko faati e coalition ngaji ɗi ko suhaaɓe ɓe ɓeydi e innde kodde kosam nde innde goɗɗe. Ɓe mbi haade oɗon njogii kodde kosam, oɗon poti waawde jogaade faandu almuudo, ñiiri e kosam, ñebbe e ñiiri, kañum e ñiiri buna. Gawlo président heɓɓiti wi, ko ɓe suhaaɓe kuɗo Allah heewi. Kono ko ɓe kaali ko ne nani noon. Ngati président ne yiɗi ñiiri e kosam no feewi. Kalfinaaɗo nder leydi président. O wi, hey, ɗumanajum Gawlal. En kaalani ɗo ko président yiɗi e ko añi to bannge ñaamde. Nde wonno Gawlal ko gaybu ngal, so ñaamde haalaama tan, o wiyata ko omo maaya. Gawlo président heɓɓiti wi, hol gañjo ñaamde? Président ƴeftiti haala ka. O wayno kaaɓɗo ni. Ɗum ngaccinen haala ñaamde. Kaalen ko faati e peeje poɗɗe ƴefteede. Kumpitiiɗo internet informatique président. O wi, min de, mbiɗa jogii heen feere wootere. So président yamiri, mami addude laawol gonngol. Haala arti e président. O haali e keñogol. O wi, min kay mi yamiri. So guffoowo aani, tuuta e juuɗe mum. Aywa, haa laawol gonngol. O ummi, kamɓe fof ɓe ngummi. Baro fusi, ridooji telliima. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi, ngarten hakkunde président e kumpitiiɗo internet e informatique e yewtere maɓɓe hol peeje ɗe ɓe ƴeftata. Ɗum noon ko e jewre faaɗe woni so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.